musib ete dube wonbe aduro o kala jam ari e dow mon cheikhna mohamadou lamine sow jom gandal cellungal ngal alda e sikki sakka cheikhna mohamadou lamine sow mo kontinaaji joyimbi jabi golle mudum ko on jogori immade do e senegal ngam yaabande tonto dawla mauritani mo benno to noa dibou kono kay ha tonto zoerat holde wonata ko altini o do garaw kala jiddo jokkondirde cheikhna mohamadou lamine sow holno wadata ina wawi noddude mo e do numero 00 222 306 24 924 wala noddama e 77 361 50 37 77 361 50 37 ido numéroji fof ini keɓo to bangal WhatsApp cheikhna mohamadou lamine sow ko jom duwaw jaba. Ton gonmi parce que ton liggo ton donc de do balde ko mi garna do parce que ko addi kam do ko geddi dum ko addi ko deja ko odo terre mo jehra woni koy ma heti fondation wala fondation donc mo jiddo jokkide ma famere hoto parce que ko jeyim ko min jeyim dum wadde mo ko park mo gandanda hor makko sukabe ne pije hen parce que ande wallahi dum jin wadde hen sukabe ne pije do hen parko dum kam woni fandara hen dum jin wadde hen parce que ça jeewi nangal sukabe en pouti dal waler ko dum ci donki de kode non wala ke so dum ni ya dum wala sukabe ne pije dum do sukabe ko dum hanja eh wallahi wallahi to ko voilà kedel gongen gel woni ko beeti abdude mi do ko won liggey mo min jogi chami so Allah mi liggina ko sukabe ha heewi woni generation dum no mais hande eden ganti sukaɓe men ɓe tampere ala fof ko ɓe kaalen liggey kamɓe jiɗa kamɓe ko ɓoyngol tan yarde ataye voilà wallahi toppitaki way noon donc mbimi noon golɗo somi ari yomi essaye jokkodirde e mawɓe jogiɓe fulla wallahi waɗi noon comme que ɓeɗa andumaɗo e leegal ngal te kadi ɓeɗa andi hewɓe babiraɓe hewɓe nan ɗo comme abla en comme boyrik en accu on accu oɗon on accum fo mo banggue mami haalani jokkir mbiɗa heeɗima voilà donc de toute façon ko ɓen min jiiɗi ƴettude min nawɗo ɓen chami chami noon min liggoto koye kanŋge ɗe mi nani ɗum kay hen min goni kamɓe kam ɓe mbiyata ko ene woodi de kanŋge ono woodi de ala wodde kam on woodi par ce que min kaldo e ma o ko hen gonmi allahu akbar a faami donc voilà golɗo noon min jiiɗi ko nawde mawɓe pour mbawa wallude min e liggey o par ce que sukaɓe gara tan ko ɗoyngol tan jamme ñalawma so ndin dawi ñalawma goto awonta yiiɗi joomumen eski wallah mbiya pare waɓino moon onoon so gaari kam ma gandu ko ummini ɗumen so jettima mbat ko poti wadde ko wallah ɗum addi sababu mi wadde hen jooɗdo comme que mi yiima allah waɗi mi yiimi waɓe yiɗonoma allah waɗi mi yiima jooɗɗo jewtiten hen allahu akbar wallahi a jarama ɓiyam allah jarama kadi ɓe mbiya ɓe kam mbiyata ko hunde ko fewata ko sene fewa tan allah fewdata ha fewa wodi wallahi
a jogi mo ngodo miji ko min gadi da hawru do legal ngal en wodi kadi be andi kalto njaada e der legal ngal kala babiraado jooddo da wermako ya halde samba ha hokke miji mum tum jira do legal ngal kala ko mo hokkane miji am yahara anani Allah jaarama jaaram non baade a yettaaki dum boydi sa yettinum dum boydi ko amuni nafi legal ngal nyaama kalisma ha laaba taw ala ala golli ala paamori wi non kay baro kay boydi ko yanna be andi mum biyen mami ko eh min kam gongoni ko mawdo ko non be heddira ha joni en do kadi sa wi kangi to ligre kangi a haani kam ko gandumi sabu min mi woni Zaire ah bon eh ko adi be woni Zaire mi woni do minter ala ladde mom ala anda mi nani ton ko masingaaji jogi don ah bon ah soklaade masin ala beti fewti wallahi bismillah ma beti fewti kon non bismillah jettbe galle mi wadan ma tufam ha nganda galle ko heddi ko jewten debbe yewto wala yewto bedde no woti wona yewto bedde mais sayid no wadi ma to ko mi debbe heñade seeda pour arde galle kam be andi après ma en jotto hen wallahi mais do joni wadi kedel kotel gongel hen parce que certes be kebi hen problématique kewde sukabe wallahi sukabe li gura adat sukelel joni parce que men gon ko wallude jeunesse li gondo rangu bobi voilà eyo so kebi sigara dum en kebi dum do kebi tan ngondo ke bobi li gasi dum fof nden hen eh donc dum taxi na gol do wonno système min defti parce que avant adat sukelel li go afami der une semaine hebe donc fotti ko fotino kilo te hande kilo kangen sa hebe dum ar waye dum ha 18 millions hein si le woti le ya ha 18 millions ya tok hebdum webal mais comme ça hebidum kamana ya ha ton jol suka be ngarat kam ala yi kebdo hen kilo ala mi saftiri mi yite kay dum kay bin saftiri mi yite alandi odo terrain fi me fil mal du suka be wana mer wana taw ton hetto ko kambe so be kebidum joni a finat subahra nandra kalmi ma kariye andani carte rew donc won tata min ne ko pertement say hande min ngare modon onon mais wari kadi do min jidi likorati fakk joomum wada fere kam totti min garanti mo gandanda horma o do garanti minen jokoto do sa ari ha hebi ko jidda hebde ko en ce moment a fami minen min ba wato min poti wadi garanti ko fa hebi ko foti hebde ko je garanti so hal Allah kam jogi non kam ko mbedo wawi wadde mo garanti ko balam baadi joomi nanti jogani baali baali ay so ala Allah kam bali kam famli kam garanti parce que benen garanti yam mo mbir way wadum garanti nan yam debbo ala to nafoore hay dalo ala ne fof wawanti ne fof wawal benen garanti mi ciflo fo tan ko khalis au moins 1 million à 2 millions dum foti wonde garanti o sayi kadi mbal o kon non kam so neddo nawi entama heb ko undo ala mbima itse aba inter nyalomo got aba tin hetto kilo ina lamu got te sahibel kilo an kadi an asira chade yalla dum kam ko juste be didi wallude am parce que be walu nawdi bangi kon modo Allah andi ko kebani kanyum garantie mbar hewani dina garantie en way 1 million ha 2 millions mais an kam comme ko Allah wadi den gandondiri ser a fami sa atti 1 million on va faire le nawmato te be laba wonde sa yehi ton en der une semaine won ko leerimi min wande ma acte calisme dum la labado te ha pawta to hen ala chadel o million o million o million o million mami jew ala chadel tim mi jew eh wona yi ngala damal eh ngala damal ko don konni ah ko do kodda eh o do galle o do gamal ngal dum jihar ngal wudi jingal ko don konni tim no sabal artudon o jangol baaw jang dum ala chadel inshallah mom jewanu fer do ngommi do so wiimam tambe dum mofti o million fenat ene wot do ngommi do jogi mi tan ko gerto dam so mi finin ya hamdi o ya depas ko non kam o million kam ala men da kam dum baaw mi jitu ko non mom jew inshallah ala chadel dan kam sa hebi dum wallahi nim sitta a jaram no mojjite kam nim sitta wallahi jaram a jaram a jaram jaram ala jaram yalla yobma jew a jaram fi wallahi yettodi min ko sar si sar bismillah galle inshallah bismillah dum bismillah a jaram fi a tiarten la man gandu di taton de tere man dani hol jet mum karton jodi
Mal wa dal selli. Marhaba ma sha Allah. Wa day tempere. Ko modum alhamdullilah. Ça va bien. Ma sha Allah. Bon, be andi anda kam ni feewi. Anko sodde mako holdum. Bila? Anko ari sodde holdum. Wala ma ka ona ka sanata plan kana halu no benirda no ona non kala den ko ona hal fek da da mena ga andama ko debbo hal plan soti wi he ala kala dal mi kulli al kaka de toute façon min barani soti ko haju atti afari donc voilà min certes koy quartier on jami mi buran heddo koy de wallahi fami bun mi wonde ko wuro mi anda san andi wuro ni wi chami chami sawul noati to he chami. Voilà, bonne journée. Merci. Ni ko ton golmi. Donc voilà, gëdël kon gën gël. Ko hande sa yimi arema, c'est parce que djëgëma haaj mawdu. Qad hande ngul ak bat. Xale roya bat, ma ngi naddu. Ana wat ñam li ga mané fi. Da manim ñam li ci. Wërik min mara ñam la dé, parce que min hande mi diwi ñamaati parce que la fokku mi ala. Alhamdullilah. Alhamdullilah. Sa yimi ari ko yitt walu dem ané horema. Parce que cette situation là. Walla bokko kanko? Wallahi. Afami. Wallahi. Donc voilà, gëdël gongral goldo. Ko to min gonito liggina sukabe. Mais Allah sukabe hande liggé mooy yaaran foti yaarud ni. Sukabe ga la jenkat. Merci. La jenkat. Ko daana tan yaarte ataay. La jenkat. Afami. Donc min hande saymi arema ko goldo min jidi ko nawti mawbe. Parce que on waabe na mon on hande. Ne gandi ko liggé. Su ndokkama liggey ma respecte no poti respecter dum ni wallahi dum addana kam non bi mi ardo mi yewtide ma am yewonen mejuma wallahi jinni ittide ma do mi nawma to kangade wonto mbata ligato min mako wawi ligato fof de dependi koy ma de sa jabi kay hande sa wala ma jangu jangol baw jangu ay hat ya kreenandi wallahi min njeh mako ngaduma ko khalis hew ngay kala jaral ton artikan addu ala fof jartul art haydara da khalik jonnon en wadi problème go toko sukondo hen problème sino wa problème kondo heno ko min sukabe chaque fois bi tiranda tamen sukab gay la khallemu leto so min jehibe ndogo jonnon min bi goldo kala mo min nawat il faut que totti min garantie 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 hadi gidde sibla cardante non sala la cardante kam yonani mi yak mo tam garantie te dorlash men garantie momin jidi ko au moins dum hayso fambi ha fambi foti wonde ko kalis ka kalis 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 mi chokli kom garantie te so dum benni ko min chokli ko buri han fambi de ko 1 million chino et to non ko pour ma an en heewi mais imagine hande sa rokri garantie 1 million ay hon der une semaine keba porte wonde 18 millions di avantage ma 18 millions 18 10 10 1 do di 17 nay ha 18 ha sa po jetati len hande sa habi wala carte ak yusr ak mbere ki adel magasin kbir comme ça boutique mawro beto yaj allah gallo salam ko beta mahtudou donc dum adani kam wiide wonde yim ar parce be boyide mon do be andi kadi kon mawbe hindi faabe hagba afami bi wonde pourquoi pas goldo yef sama onon ham jew liggeyo no yarata non non jona sa jabi afami sa topitata 1 million afami totta kam comme ça mi waduma e voyage jaho min mako njehi ton ay hat kay dum kay ay tra ko en bi man te dar 1 million 1 million ma so timmi an wayla yi de hadi dabbar lak 1 million tan million million hadi dabbar 1 million 1 million taw bin nan an way 1 million say 1 million habaddo ayti bad tadal di qayti la hadi dabbar 1 million sa adni kam million beuri njaha enter une semaine way fawto wonde 18 million donc mi bi manon ko ko min garantissement dum do la min haluma ko modega an haluma ko sino leb kange kange da min makko wadi makko nafur makko andi kange to ga si be di fawt ko ko andi dum mais di faire mère malma gëdul gotel mi du son boyra donc di war faire le maximum kam doye baldi ha bal tati di jita kali so dum ala ah jafa dami jewat goddo war tabat jewi goddo ga mawfi la kharas li to bon hono wali tiya lain kharas to million kan ni mshi mat ala problème mar ci do wad dum shukran sar fami sar ya wak ya jaram marhaba bik di
Ijam, hande hande ngi yes ma nga di leri de. Wallahi. Yi gubeltin ma. Wallahi. Allah masha Allah. Ko reddi mako goto ari do. Ah. La kanko haari kam haala Sami. Sami? Haala Sami? Sami. Eh? Sami de walla wonno ko. Kange jama umnintelo? Wallahi, hakka. La fam kange. Kanko mako haari ga la. Shingadu kanko mako yidi nawde min adde kange. Gadda kange an. Kange addi kalis addi bur. Taw ko an. Wallahi. Ko bida ko? Wallahi kam bari do haali kam ko. Ko ropuno. Hein? Ay dum hunde monde wonde doy. Eske. Hunde monde won do bima. Eske. Dum kam ko dattini. Kalis. Qaram. Kange. Muskil mako andi hoddo. Daga kanko haali haala mako garanti. Garanti wadi no hoddo? Da garanti. Alan fama fami nakay. Kanko na haali garanti ban muskil garanti million. Million. Wallahi. Million bida illa kan kam ak addu hunde rek nemshi kon million de webay million kam to million kam kuma mina man jattine million ala de webay kan kuma ko haliga da 10 million 8 million kil mi kangé subhanallah ak yosser ak hade dabar million yosser de kono de hunde monde won dodi da hade dabar to kono jattine kay 1 million mina man jattine 1 million ni mi anda de sona jeben kam kon kam webay illa min ma kuni jeew million tan ni ma kuni jeew bi ma min moddi dum abdu jeew bi ma ba ma ko andi kange gay la no fur mako andi kange tan kay ngal den ada mi nga da andu mako pikku ga wawi dum dem bal hay sa yidi mi ni ho amim ya dama habu mako wuti a ya hani da an jodi galle an addi maru weli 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 Sa no la tia kono joni kono batel mbale fer kay li jine khaliso buri kan wonde monde de la hali dabar million to yimshi ma gasi waddi da ya